assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗiɗi duniya be alahira. Momoɗon biyeteɗo Abdul Kadiri Abubakar andiraɗo be Fasaha TV. Inchallah Allah lamiɗo hoddiri mi wardi be vidéo kesol, amma vidéo majum ngol latingol fere be vidéoji meɗen je en boy waddugo dow ko laran téléphone Android ko bo tindinoji application. Hande ɗum yettore on mi wari mi waɗana en bandiraɓe laaroɓe vidéoji Fasaha TV yettore am fake moɗon. Ɗum ɗo wiya on mo yettay Allah nanon on mo yettay wi adamajo yettata Allah. To kadi mi yiɗi mi yetta on onon laaroɓe vidéoji am on fuu moɗon on gettama alhamdulillah yettore am fake ɓe laaroɓe vidéoji am daga shenɗo nga fuɗɗi daga vidéowol gotol ha yotti tan ɗum mari vidéo temere be gotel nako be ɗiɗi nako be tati, nami anda ha shenɗo mi andini ɓuri dow temere kam. To nden abonnement maga bo daga zero, daga wala ha yihi gotel ɗiɗi tati ha sappo nogas capantati ha dilli temere ɗiɗi temere tati ha yotti ujunere jotta be temere be ko yowi dow ton. To alhamdulillah mi yetti Allah nde o hawti am be moɗon bandiraɓe, mi yetti Allah nde o hawti am be moɗon. Kadi mi yetti on sosai bandiraɓe, gettoje ɗe ngala kero bandiraɓe. Ngam ko da mi wi mi yettan on ma mi famdinan mi andi ɓade Allah ni yettanam fake moɗon. Allah on mi tori o seyna on bana on ma on ɗon ceynira yam ɗo. Mi tori ma ya jawo am seynanam sobiraɓe am laaroɓe vidéoji am ɗo be ko ɓuri ceynirta kala goɗɗo pat ha ɗo duniya be ha to lahira pat. Ya Allah an on mi tori barka annabijo Allah, mi waɗi tawassul be annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah seynanam sobiraɓe am laaroɓe vidéoji am ha chaîne je YouTube ngam Allah, ngam annabijo Allah. E accu non bo bandiraɓe, woli ƴami ɗuɗɗum ɗiɗon nder koye moɗon on ƴamay, amma mi yiɗi jaabo hidde kon ƴama daga on ƴamay ƴami majum. Mi andi ɗuɓe ƴaman noy on waɗi fasaha o ekkiti, ma bo Abdul Kadir o ekkiti waɗugo vidéo banni ha bo o wawi waɗugo ɗum o wara o wata ha chaîne nden yimɓe ɗon dara nden ɓe ɗon nafitoro be majum. Ɗum dokkal Allah bandiraɓe, ɗum dokkal Allah on, ngam kala neɗɗo pat be ko Allah waɗanta ɗum, kala ɓi adamajo fu be ko Allah hokkata ɗum. Amin bo o hokkayam ko ɗume sei o hokkiyam jamu be ɗo majum, alhamdulillah. Nden bo ɗum yahan yeeso sei be do'a saro en gaɗanamin do'a, e onon ma no gaɗanamin do'a. Allah wallu Allah bo ɗo walli, Allah ɓesdu wallugo majum barka Allah. Ɗo on mi andi ƴamol man ɗum ɗon ha moɗon. To kadi ɗo on jawabu majum. Kala goɗɗo pat to ni o huwan kugal mako je shani duniya, to o yiɗi ɗum fiɗu ha lumo, to o yiɗi o reman, to o yiɗi o duran, ko ɗum ɗimejum o huwatani banda nguyka. To ɗum wonani saro en ɗo gaɗanimo do'a kala nde fu. Nden bo o wonani kala ko hotan pat be yerdu e saro en mako, ngam to saro yerdaki kugal ngal kuweten ɗum yata ko toye, ko falande ɗum waɗata. To kadi be yerdu e saro en ɗum ɗo huwira ɗo majum, nden bo sei ɗum ɗo waɗi barka. E accu non bo nda do'aji moɗo onon bo bandiraɓe. To mi maɓɓiti vidéo am ni mi wati balɗi tati maɗon tawa commentaire ji, alhamdulillah. E accuga commentaire ji bo gar WhatsApp mawɓe fere ɗon getta gaɗana en do'aji. To accu non bo vidéo to min gadi on ɓiɗɗana min like, on partage, mo abonay ɗo abona be ko nandi majum. To ɗum fu majum ɗum ɗo yedde min ɗon getta on. Kadi vidéo meɗen ferɗidiri be vidéoji je en boyno waɗugo. Ngam majum en ɗo tokkitino waɗugo vidéoji meɗen bano wowa ha chaîne je Fasaha TV. E to Allah lamiɗo hoddiri balɗe garoje en gaɗan entraînement ko bo mi training ne goɗɗo waɗata créa compte mum je YouTube. Amma hidde ko min waɗa vidéo majum ko moye moɗon fu hefta ɗum ɗume oɗo mari haaje o waɗa ha chaîne mako je YouTube. To a yiɗi a waɗa tournan filmé, to a yiɗi a waɗan comédie, to a yiɗi a waɗan vidéo dow ko larani technologie iraɗa je en ɗo gaɗa ɗo fuu. Kadi min kam lakin mi hollan on no gaɗata on créa compte ha YouTube tan. E ɓawo to en kolli ɗon ma bo en kollan ne garata en monta vidéo, ngam a mari compte, a mari vidéoji maɗa a andani a waɗata a monta, ɗum nafay. En kollan ne ɗum montirta vidéo ha téléphone Android ko bo ha ordinateur to Allah lamiɗo hoddiri.
inchallah kadi jaafe bandiraɓe min juttini poliɗe dow moɗon ta ɗum ɗuɗɗina poliɗe ɗum habda ɗum abona ha chaine ji Fasaha TV mo laati abonaki fo o wiɗana vidéo ɗon like o partage ana sobiraɓe mako kamɓe ɓe dara ɓe nafitoro ɓe keɗito ko en mbi bandiraɓe on gofnama on geɗanama hayruji ɗuɗɗi so ten fotti ha vidéo ji meɗen garoji yeeso ɗo an ƴettori am daga to Fasaha TV alhamdulillah min ketton Allah war jon hayru Allah hokko kala mojo fu ko yiɗi Allah humto hajeji mako ɗi duniya be alahira Allah seyno bana minimum no ceyniramin ɗo mi hofni on sosai assalamu aleykum wa rahmatullah